onon kam juuɗe stati goo jigéen bi tan ko rew ponno wat fof mbaɗi déjà hay dara ala ko goppane amen ala fof ɗo mbawɗa yaade yaare kile waskat aya hande mi heɓani mom heɓen min nen yaade yimɓe aduna assalamu aleykum. waaleykum salam. Sama. waaw. Moo bien. ak seen. Macha Allah. Santé. Alhamdulillah. Baara campagne. Alhamdulillah. Si. Macha Allah. Macha Allah. Comme aduna man jonde ɗen ka tampo. Non, jërëjëf. Ah. yow sinon. Macha Allah. ta journée. Bien, macha Allah. Bien passé. Alhamdulillah. Baara campagne ɗo liggeyo. min de kam komi heɓ toɗa mbe dudduɗo e hoora yow statut mo ƴewɗa fof tawta ko goto jiguen ɗum hay dara ɓe goppaɗani amen minen kam joni An ala haal gonɗi. An heɓɓe ka. kañum faami Min wona ɗum kadi. ka Noon ɗo tefno ko saabi kadi. an ñalom fo eɗe hesɗi hande kadi yew kadi no ko gadduɗa ko téléphone ma koko saami sa wi téléphone ma koko saami comme si meeɗa saami wiyam ko saami kadi mi faama ko kalta ko Min kadi ko noon mbima téléphone ko saabi kadi. Walla nen. o kalum joni pa Ah. an e yehi tan cukalel ñaf fof téléphone kese no mbaɗani weeɓe téléphone fof kam no mbaɗa waɗa samminde ɗum Ay conti awrama deƴƴata tefno ko saabi sa jogi crédit ɗi bakam mi nodde. kay rendintama ila kerritini somi haali tan mbiya ko kay sontani kono en ko kalan noon ko ɗo Ay sant. boy téléphone kese Sante. allo Ça va, c'est le machallah, alhamdulillah. Jam tan alhamdulillah. Ande ko safnam ko camiraɗo safnam wonɗo komi camiraɗo ɗum nane ɓe jippo texte. ala ya yile téléphone goɗɗo wona o defde Ha? ala wona o jam yile ko wiyete wona ko ɗimon téléphone goɗo waska ɗi e a gasi jam anne ko wiya ko ha hande meeɗa mi heeɓi oɗo kam accidam hen anne mi ɗo gidiya ha ko hes Min de. O am wi kam ɓuuram witte téléphone o. kanko ma yidude ɓaɗa beddi O yo milornoɗo ko ɓooyi. Joni kadi ɓaade saami. Rewi woodi. ala wala kam ni kona yeɗede yiɗinede aɗa waɗa yidde hunde Yimɓe de joni nuna. jiɗ an Yimɓe nuna se. ɗum yi komo yeɗa ok mi An kam ɓooli kam heɓi a hocci téléphone. Jomum noddimam. Gartana jomum won kam koyna. non foti wonde comme noon baɓe an ɓaɗa an keɓɗa fof ka beddoto gaɗo woni fof yeɗe lembitata nayi koralal ay salamu aleykum aleykum salam si jam joppete walla ala goƴ Ya baɗam mbiya joppite. ko andintema akoy Bismillah ma sof. Bismillah. akoy Bismillah. akoy andinta kam kawo Bismillah. a sellam kawo bonɗo Machallah. Bismillah ma. te wonani Bismillah. alhamdulillah Jam tan alhamdulillah. yetteɗaɗa Machallah. ɗum Machallah. kono ceeɗu Bismillah. Bismillah. jam wonamo inchallah wallahi paaduma min koye jompete jompete kadi leeɗal ngal nde paaduma a sella kam machallah mawɗum mawɗum ɗam tan Atelle. Jam woni wuro. machallah wallahi mi Jam woni celli tan kanko e ceeli. wallahi kawoy mamuyo kam fof ɓene celli machallah Ah. min ɗon jam ɓole woni men Alhamdulillah. alhamdulillah Kono an a tintinan kamara. ala ɗum kom jooɗi tan a mamuy tan wi kam yomi ara tan o wi o telfini Mamoy safni kam. e Yana. nde ko ɗum wi kam yomi wiya to kawo wi ko telfinde mo momtaw wiɗo e o guil Kono kok bismillah. ba Bil kok moyɗa. ba wallahi Gorgol ma caggal ma nina ɗum te ko heftinani mo garɗa ko.
andande walla kono Assalam. machallah yettere ɗum fewi wona lawol ngol tan no muusi seeɗa wallahi kono alhamdulillah ɗum ɗum yettimi dow jaam lawol jaam mi yettimi dow jaam wallahi ɗum de yiɗano hen alhamdulillah yettere nde fewi on celkam Adam jom jat wallahi muudi lawol ngol muusi tan seeɗa muuse badiragal moƴƴi machallah bolsin badiragal moƴƴi ɗo ala caɗe nehi wallahi alhamdulillah albarka yama en ɓe eɓe celli machallah celli wallahi jam jam ɓuuro ɓurɗa machallah alhamdulillah machallah yetere non fewi an samat wowi ɓuuri ngoni seeɗa ala mi wayri ɗo guila e korka kile ko wallahi guila e korka korka mbayrum ɗo wallahi alhamdulillah yetere non fewi Bismillah. machallah ay ɗum ni no garannomi lawol nde komi jahannode lawol tana joymi to ɗumɗoji jeyteɗo téléphone aji ayi joni noon kawrumi suko gorko ran ni kam téléphone ɓattoɗa ɗum ko tiiɗani kam ala tiiɗani no fewi alhamdulillah tiiɗani no fewi téléphone am baɗuɗi waskat ɗi waskat whatsapp e ko ɗum joni joni to on ara ko tan gonɗa mbiɗa wiide est ce que waskat ko ɗum no mbi Badiragal waɗi. ogo fof ɗum ya Ajira finene WhatsApp. whatsapp Yo. ko sappo waɗa ɗon No windira. Non tan ego noon wiyete te neɗɗo hunde kadi ka anda hunde jaɓnade nden waskat wonɗo jaara ha joni ma wotto koyɗa joni noon ala caɗel whatsapp e no wayi kam comme jaɗo téléphone o ni téléphone o kesso kono ko donkudiran andu tan téléphone o holko yahata hen mbiɗama ko majjira tan no ɓiɗi mi tottima kalisam mi wiyanimi yo hollam no waɗirte e ɗum ɗo ɗi fof mbiɗano ko an soodi wallahi ko ɗum de téléphone o wonɗo de ɗo ko landi kam ala nen eɗi ceeɗi arayi Smart. mbiɗa fottoɗa ɗum hajjeeɗo mo ujuna sappo uña sappo eyyi wallahi te an ko joguinoɗa fof ha waɗirme passe uji walla e passe uji ɗi ngo ujuna tati ran tati te foti joguinoɗa aɗan ko 40 sappo e jeegom jogno mi anda a yeey ala noddutma hen tan mo kalduɗa ala e goɗɗo noddan kam hay goto e goɗɗo noddan Ay kono tan min badiragal am. ala e goɗɗo Non biɗa. kay kaw Jewɗate joddi mum. i Eh. kaw A faman. Jawdi arte jodi jomum. ɗum jiɗayri ko allah arti Allah tan arta yiti ay ɗo ñoɗa to mi ñoɗo jonde haal téléphone mi kalano. ala kaw Ay saka mo. So ay nattino jonji pi. Tafno koy orni porno same lawo. Mi anda ka koccuɗo mi anda ka coot ala wi ko andita wuya woni ɗon ne wayi o sibu a noddimo yiɓe yo kaldu gon a noddimo o yima kanko jette ko ɗum o yirotma a faami wimi a soodani an wima fotande ala kaɗa sooda an o sa joni ɗum iyi ne wayi takoto Ɗum o soodani. ko ne wayi wonde kono yo wasiroma gueɗel gotel téléphone sap sood an ɗumɗa fottu tan mbiɗa soodi ay rewi mortel tan a soodi téléphone ɗum ɗaɓaɗi mi noddi téléphone o nani mi anda koye ma kaw ɗum andita mi haalimam ha haala police bida kam ko haajuma ala hen ko an ɓuuri wiide téléphone o an ɓuuri sohlude mais ganda hande yimɓe développe ima sa continue a jogui téléphone o ɗo e 2 jours ko police arantuma tan mbara wonde foof ko jaggi police kam tawa